Bandiraɓe mi salmini dendagal heɗiyankoɓe debbo e gorko suka e mawɗo. Enen ngari fuɗɗodade kabaruji meɗen e ɗemgal pular ɗi ɓinguel mon e bandiragel moɗon sehil moɗon Diallo Hamma Yeru Yelamat Jammu yettinanta moɗon ko adi ko foof e dardi bandiraɓe ɓe kala yafuyo ngam men wayretorde e kabaruji meɗen ɗemgal pular. Hande ina nyalli nasande hawrude e tati lewru meɗen lewru jukko hitande nde ko ujunnaje ɗiɗi no gasa e ɗiɗi koye on nyalawma goto tawda joyi lewru meɗen haran hitande ujunere e temedde nayyi capanɗe nayyi e nayyi caggal fergo nulaɗo men Muhammadu ibnu Abdullahi ibnu Abdul Mutalabi e kabaruji meɗen ma en puɗɗor nder leydi meɗen Mali to kati humpidde moɗon dente kewɗe ji'ama toon sukaɓe hewɓe inɗe mumen binde wonde eɓe gara ƴeftede konun kagal e ɓen ɗon sukaɓe noon kala e maɓɓe ko e munen laaɓa haawi tos ko wona ɗum ɗon ko eɓe ɓorna e cumci buɗeji coyi tawa kadin ko hollirde wonde eɓe gara ƴeftede e konun kagal awa ɗum noon saga nde waɗi nde hono autorité ji gonɗi kati guila e maire uji jowuroji ha yettanima kadin ardiɓe kan kati oɓe goto hen kala nde namna holliti wonde kañum ala fof ko humpiti e ngal ɗon baɗal awa e nder hen noon hono kamɓe ɓeɗo heɗnoɓe e windugol ɗeɗo inɗe o ɓoytani e juuɗe pawa e maɓɓe ɓe nattina to kanto gam dumboyede awa ɓe kolliti noon wonde kamɓe ɓeɗo sukaɓe ɓe inɗe munen gonno e windede awa hewɓe e maɓɓe kollino wonde maɓe ɗofo ɗon gam tindade to kuluba awa yaade to hoɗorde hoorejo leydi to awa caggal noon nde ɓe katta ɗum hollita kadi wonde won peeje kewɗe goɗɗe ɗe ɓe e cakkuno awa yimɓe goto kala enani namdi to hoore muɗum beele ko mercenaire uji kañ en goni e heblude janguji e nder kati ha joni walla ala ko won e konunkoɓe leydi ndi ko emunen jiiɗi hippade laamu ngu walla hol peeje gonɗe ɗon awa kala ko majji e lahal sikki alama juuɗe jiitu e kabaruji meɗen ɗemgal pular yawrude yeeso hanki hono hooreɓe tabital pulagu leydi Mali caggal munen teskade e nande bojji kewɗi gulluɗi gimmoriɗi e leñol fulɓe awa e oɗo saaha mo gonɗen e muɗum ha tengti Bamako e seraji muɗum e guure kewɗe mawɗe gonɗe e nder leydi Mali ɗe awa hollama wonde fulɓe hewɓe ene jogui caɗele guila e almuɓe jangoɓe Alqur'anil Karim ha yettanima e fulɓe aynoɓe ɓe ganduɗa gurdam munen kala mbaɗi ko e nder laddeji awa haydara ko jogui haaju e nder guure mawɗe ɗe so wona tan yaade e codoya haajuji munen jalta jaaha booli munen awa ɓen ɗon hewɓe hande ene jottina caɗele e nder guure mawɗe gonɗe e nder leydi Mali ɗe awa ɓe kolliti noon kamɓe ardiɓe tabital pulagu ɓe mbawata heddade e joɗade eɓe daara leñol maɓɓe ngol ɓe e kaane aynude jamma ila ñalawma ina torle ina lebte ina nangue ina fawe to ñangueji gañalde awa eɓe daara ɗum e ɗum saabi noon ɓe ɗoofi ɓe jeehi to hoorejo e jagorɗe leydi Mali to woni primature nde ɓe jeehi noon hono kanko mawɗo jagorɗe docteur Sugal Kokala Mayiga wawi bismadeɓe e ɓe jewtidi noon e dow toɓɓe kewɗe e alihaaliji godaɗi e oɗo saaha joni ha tengti e dow laamu ngu tawe kadin ko laamu ngu waɗata ɗum fewde e leñol ngol e kañum e wallidiɓe laamu ngu woni civil e leƴƴi ɓaleɓe keddiɗi ɗi awa kamɓe ardiɓe tabital pulagu noon ɓe kolliti e ɗo ɓerɗe mettuɗe wonde yo laamu ngu daro e darde muɗum kadin ko wona ɗum ɗon ko yo darto ha laaɓa ceer naggal pawetegal e dow ɓiɓɓe fulɓe ngal ko wona ɗum ɗon ko kadin hono nangaɓe ɓe yo ɓen ɗon mbawa woppitede ko ɓuuri yawde e yaccede ɓe kolliti noon wonde won nangaɓe e mbara gubba e gaska goto e dow gañalde awa won kadi nangueteɓe ewa ayawoji ɓosoji e pawe e munen ɗum woni vidéo ji filmé awa kollire windere nde beele neɗɗo mo tawtaka e dow muɗum bonande tawe ko tumaɗo tan on so tawi ewa filmama weddama réseau sociaux awa ɗum ɗon wona e awde bonande ɓurde bonde e nder leydi ndi awa hono kanko mawɗo jagorɗe leydi Mali o holliti noon wonde awa e pullo wona waɗi boniyanke te kadin waɗi boniyanke wona pullo awa gotel hen kala ko o sengo mum banggue wadde nden noon e maɓe mbaw dadade ha no hannirta ni wawde hattude e ɗen ñamgolluji gonɗe e fawede dow leñol fulɓe leydi Mali hande ha joni kabaruji meɗen e ɗemgal pular tuggandema ñalde abde woni altine jawtuɗo batu mawɗo fuɗɗi e nder leydi meɗen
lamorgo leydi meɗen tawe noon batu ngu fuɗɗi ko hakkundere laamu ngu laamu hakkundeju gongu toon hande ngu ewa hakkundere mun e murtiyankoɓe hiɗɓe ɓe ɓen ɓe wiɓe kañen lelni petelaji awa batu ngu noon no hani e gasoyde ñalde aljuma garowo woni mawde ɓe kolliti noon wonde e nguɗo batu awa toɓɓe kewɗe ene ɗamina hen awa ƴewtugol alhaali binɗanɗe bindanoɗe e ko wona ɗum ɗon ko jamme dejre no artirta e nder leydi meɗen hono kamɓe wonɓe wurɓe sahal leydi meɗen hewɓe e maɓɓe hande ina gulliti e to awa e dejre ala e diwanuji munen awa ɗum ɗon kala ina hasi ma waw yewtidede beele jamme dejre wawa artude hakkundere ɓiɓɓe leydi Mali kala so en giɓi e on ɗon kabaru humpidde moɗon ha fa ewa toon to wiyete laamu Bandiagara ha tengti e diwan mbo ewa e bankas wuro wiyetengo Ségué hanki jamma jangu waɗi fewde ngoɗo wuro tawe ko joguitiɓe kaɓorɗe teddude gari jani ngoɗo wuro woni sababu warde e yimɓe ɗiɗo ko ɓuuri settinade neɗɗo goto gañima gañanɗe e musɗe no fewi e muɗum awɓe kolliti noon wonde ngoɗo wuro hande e ngo wuure caɗele walla oɗo diwan kala ene wuure caɗele e wonande joguitiɓe ɓen joguitiɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa e kala saaha ene gara ene ñana e guure ene bifto jawɗele ene jaada hen o garmi garaji saa kala ene mbaɗa hakkundere mabɓe e wañoɓe wuurɓe e ɗin ɗon diwanuji ɓe kolliti noon wonde e ɗiɗo diwanuji guila lewru maydu ndu to ewa arandema e oɗo saaha mo gonɗen muɗum ewa eɓe gara e guure kewɗe ɓe kajoje musɗe wonde yo ɓen gergu ewa hollitama noon wonde guure kewɗe hande geggi giwi e koɗorle munen gam ewa e yiloyade dandude ko e munen ko pular hewno o wiide ko kala nde ñamal ardi sikke ala nanal na abbiti caggal nanoɓe pular ene kasi famde ngolɗo konngol ha joni e kabaruji meɗen ɗemgal pular ma en jaa to diwan Kay ñalde aljuma jawtuɗo o nogas e jeenayi lewru mayduɗo ndu ewa humpidde moɗon wonde e ngoɗo wuro wiyetengo Lani Modi oɗo debbo mawɗo jarteɗo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi walla so ngakki ɗon wona seeɗa ewa on ɗon debbo noon mo gandanɗa hoore maɗa biyeteɗo Dougou Sidibé kanko Dougou Sidibé ewa omo jogui e hedde ɓiɓɓe jeeɗiɗo ewa ko kanko woni ewa baddunoɗo cakke pawe hakkundere makko e rewɓe wuro heddiɓe woni sababu muɗum noon ko ali haali e fedde ha yettanima e dental guese ewa ɗum woni sababu ewa luural manggal hakkundere mabɓe won kadin wiɓe ko o affaire e maccugagu gona maccuɗo alami wonata maccuɗo ewa ɗum ene jeeya hen no fewi awɓe kolliti noon wonde e garmi gara o nde wuddi hakkundere mabɓe ewa ɓe nanguino oɗo debbo ɓe piiɗum piiɗe bare ha woni sababu barmino hen awa nde taƴonoyɓe communication wonino sababu won e rewɓe ɓe nanganoɓe ndumba awa caggal muɗum kanko oɗo debbo noon nde o ari o yeehi guesa makko gam yidde jokkude ewa e golle guesa makko ko toon woni to ɓe jeehi ɓe tawoymo ɓe mbarimo ha o paari ɓe gayni kadi ɓe mbaɗimo taƴe ɓe mbaɗimo e sac nde ɓe mbaɗimo e sac noon ɓe beddoyimo e on ɗon tuma noon guila ñan hen omo yiilew yiitaka ha janggo e muɗum woni nde o wawi yiitoyede nde o yiitete noon on saaha hanti tawi o bonti ha laaɓi awa haala muɗum hande ene wuddi toon to o wiyete e Kay kono ko ɓuuri tengtinade hen tan ko haare hakkundere e rimɓe e maccuɓe ma gonana kam maccuɗo mi wonanma dimo walla ala kala ko on mbiɗa so en giwi e on ɗon kabaru humpidde moɗon hakkunde Ombori e Boori e werlaji kewɗi woni darnaɗi toon tawa ko werlaji mawɗi dusoji awa nguuraji e ko nandi hen ɗin ɗon werlaji noon gimmortono ko hedde gawo gam tindade e mofti e sarade sankitade gam yiiloyade hajuji mumen awa hollitama ɗiɗo werlaji kala kamɓe joguitiɓe faddiɓe ɗin ɗon laabi gam hadde werlaji dogde ko kamɓe paddi ɗiɗo werlaji woni mobilaji mawɗi woni remorkuji dittonuji mawɗi ɗi ɓe kollirti noon wonde caggal mabɓe faddade ɗi ɓe kolli wonde awa ɓe kajinoma ɓen ɗon sofoɓe yo o goppu dogde dow ngolɗon lawol caggal mabɓe tellinde ɓen ɗon ha laaɓi ɓe mbawi duppude werlaji ɗi ha e yantude kaake gonɗe nder munen ha honci
so en giwi e on ɗon kabaru ko ɗo jaltirten leydi meɗen Mali jahaten ko to leydi Niger hono o gardiɗo leydi Niger woni Mohamed Bazoum o wawi bismade hono hoorejo o konunkoɓe e France wiyeteɓe Barkhane hande egguɓe leydi Mali ko toyi e nder leydi makko général Birno Barat wawi ɗum bismade awa e nder jewtidgal maɓɓe noon ɓen kolli wonde egguru munen e nder leydi Mali ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa hewde caɗele no fewi illa noon Niger dadi walliɓe e egguru ndu ɓe kolli noon Niger rokkiɓe e lawol ɓurgol newade gam wawde ɓe mbawa rusde kake maɓɓe artude e nder leydi Niger ha joni en dinɗon leydi Niger hono kanko gardiɗo leydi ndi Mohamed Bazoum o wawi ardade toon to Tillabéri hono feeto walla mbiyan yiitu mo wuri mbambata muɗum leydi maɓɓe hitande duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗaɓo ɗum woni ko mbambata muɗum waɗi noon e ngol koto Tillabéri ko hirnage leydi Niger woni ko tawete eɗen gandi on ɗon nokku wuuri ko e caɗele e ɗiɗo duuɓi battanɗiɗi kala ɓe kolliti noon wonde e kamɓe walɓe ɗiɗo diwanuji ɓe kolliti weltare maɓɓe no fewi e andinde wonde hono kanko hoorejo leydi ndi ombo wattani ɓe e hakkille wurde ɓe caɗele hono feeto yiitu mo wuuri ɓamtugol ndimagu maɓɓe so waɗoyama e diwan maɓɓe ɗum ɗon ko o hollude ɓe mbattana hakkille no fewi ɓe kolliti noon wonde en Nigéria naɓe e diwanuji kewɗi yimɓe munen mbawi tawtoroyede e oɗo yiitu mo wuuri sen giwi ɗon ma en jaa toon to wiyete e Guinée jonte jawtuɗe ɗe majotonoɓe FNDC e wallidi mum hewɓe hen woni no sababu teɓanoma teɓogol ngol noon woni sababu hanki kamɓe ñawore maɓɓe waɗi kono wona sappo e jeeɗiɗo neɗɗo nanganoɗo e hooreɓe kamɓe ɓen ɗon kala e caggal darde tiɗde nde avocat ji maɓɓe woni hujjikinantoɓe ɓe dari e yantude kadin e konguɗi e ñaaɗiɗi e FNDC e wallidi munen heddiɓe jaltini woni sababu ñawore maɓɓe yani ko ɓuuri yawde e yaccade kamɓe ɓen ɗon kala ɓe goppitama ɓe kooti e galleji maɓɓe sen giɓi ɗon ɓarotoɗen ko leydi Sénégal dente biyeteɗe dente pelle biyeteɗe observateur en goni hono arnoɓe settade alihaali suɓugoji sarɗiyankoɓe leydi Sénégal kamɓe kam ɓe kolliti weltare maɓɓe no fewi e suɓugoji baɗɗi e leydi Sénégal ɗi wonde ɗi mbaɗi e jaam caɗele foof tinaka mataka e ɗiɗo suɓugoji ɗum ɗon kadi wona bulet e wonande leydi Sénégal to banggue e dawrugol Sénégal ina yahri hen yeeso e faamu no fewi ɗum noon ɓe mbaɗi jettor maɓɓe e fewde lundiɓe laamu Sénégal e laamu Sénégal kala ɓe kolliti wonde hono ko heddi hen ko ɓiɓɓe leydi Sénégal kala no potiri eɓe ñaagui ɗumen nde tinnoto dangodira juuɗe luure seeɗa gonde hakkudere e dawriyankoɓe leydi Sénégal ɓe mbasa ɗumen yiide eɗen gandi ha joni jencude labtude suwaka yaltinede e dow suɓugoji dawriyankoɓe walla mbiyen suɓugoji e ɓen ɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe e ndiɗo leydi Sénégal sen giwi to leydi Sénégal laamu leydi Burkina ɓangini windande hande wonde yontere yawtude ɗo nde ɓe mbaɗi ko wiyete frappe aérienne e dow gure tati ɗe ganduɗa gonno ko e jimade konunkoɓe e mujahidine en ɓe kolliti noon wonde ndeɗo haare walla mbiyen garmi gara candolinɗo baɗɗo hakkudere e konunkoɓe maɓɓe e ɓen wiyeteɓe mujahidine en woni sababu ɓe mbari kono wona sappo pawɗo mujahidina e ɗin ɗon diwanuji tati funnangue leydi Burkina Faso ɓe kolliti kadin ko wona ɗum ko wonde won e civil en yoɓaɓe e pittali munen e ɗin ɗon alhaaliji losugoji noon ewa gudditama e yidde laɓɓitinde holko saabi wargoji ɓeɗo civil en ɓe mbiyani mbaɗani e nden ɗon haare oɗo debbo wiyete ko Nancy Pelosi ko kanko woni hoorejo tataɓo dental leyɗele Amérique woni gardiɗo
walla mbiyan hoorejo sarɗiyankoɓe leydi Amérique o haali lebbi kewɗi hannde wonde ma o yaha jillu toon to Taiwan. Ewa jillu makko Taiwan o noon kanko kam o jofni aadi makko ndi o ƴeftuno ngam hannde o wawi yaade toon to wiyete Taiwan. O jilloyima toon, caggal makko yaade toon o yitidi honoroɓe makko yardiɓe leydi Taiwan ɓe no fewi. Eɗen gandi hono leydi Chine wonno ko e faddade awa purali muɗum wiide wonde wata laamu Amérique naata nder ndiɗo leydi mbiyetende Taiwan. Amérique noon wayri nadde e ndiɗo leydi gila hitande 1997 won ko wonno. Awa hono oɗo sa'a noon kanko oɗo debbo caggal woni o haalino wonde mo ya toon o wawi yaade toon o iwi toon o hoti leydi makko heddi caggal kanko huɓnude aadi makko beele Amérique e Chine kaynene ene jogori wadde hono ko wino ko soko wiide so tawi ɓen Taiwan naɓe ɓe jaaɓi Amérique ari toon sikki ala maɓɓe jiiru ɗum gite maɓɓe beele kamɓene maɓe pellit yanoyde e Taiwan hono no Russie yaniri e Ukraine. Awa ko heddi ko fof ko woni e juuɗe ko woni e lahal ma juuɗe jiitu. bandiraɓe tedduɓe yiɗiɓe ko ɗo kadduɗen e kabaruji meɗen ɗemgal Pular jamma hande o tawe yettinani moɗon ɗi ko ɓinguel mon e bandiragel moɗon sehil moɗon Diallo Hamma Yero Yelamat Jammu. En calmini ɗo radio men radio rural Yeliman e dow e biyoje e balloje on biyeteɗo Samba Demba An e dendagal gollidiɓe muɗum fedde men fedde kawral rangaɓe e dow gardugol Oumar Mamman Nuhu gandiraɗo hillata e dendagal wondi muɗum. En calmini dendagal heɗotoɓe kabaruji meɗen debbo hene gorko suka hene mawɗo eɗen mbiya wassalam enen waktuji goɗɗi so hawre e